Yeah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, everybody. Assalamu alaikum, onon fof, calminaama doole. Comme d'hab, c'est votre frère DJ Ben Production. Donc, alhamdulillah, en koorey, en puɗɗirnooma koorka haa bismillahi rahmani rahim, en ngasniri ɗum kadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Donc, mi wii mon onon fof oɗon njarlo, oɗon njaafo, oɗon ngoppa haqqe. Yo Allah rokku men taweede sahaaji keewɗi, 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 inchallahu rabbi. En ngartii no ngoownoɗen waɗirde e ɗo e chaîne men DJ Ben Production, analyse chronique. Hannde ngaraten koye EDK. EDK from Fouta clash Force Man. E EDK from Fouta kadi aussi en clash GMP Sentinelle. C'est bizarre, mais jooni jooni ngarten jooni jooni. Merci beaucoup. Caggal no njeɓɗen générique. Caggal no njeɓɗen générique. Bon, haa jooni, je vous dis, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production. Mbaɗe activer la cloche de notification. Actuellement, eɗen njaare 18 000 abonnés, walla 18 000 et quelques abonnés. Donc, continuez mbaɗde partager, mbaɗon abonné, inchallah, de temps en temps, momin ngadda mon ɗo affaire uji kadi baɗɗi doban. Donc, EDK yaltini ɗo projet gooto ene wiyee Jam Haa Heewa. Yimɓe fof presque projet baɗɗo it heɗaama, machallah, waɗi réussir dans la mesure où. Ngaraten koye Force Man. Min jiiloto ko laawol, ma min njaltu heen hay so teme fof ngudinte, fof ma wontu daarol. Wonte ɓe ndewindo kono hannde fof moƴƴi. Déjà on njii Force Man yaltini ɗo son gooto ene wiyee Laawol. EDK kañum ne, moment projet mum are yaltude, donc yaltinino single, on woni single o, on woni single o quoi, on woni single projet Jam Haa Heewa. Bon, single o wiyeteno ko Nane Laawol. Déjà, Force Man yaltini Laawol. Keɗoɗe, mais après en mbatta heen, en njaññotaako heen, mais katen tan ko refrain juste, parce que de temps en temps, c'est normal, artiste so wone projet, créer polémique gooto. Donc, j'avais pas de temps pour arde heen, waɗe heen gila nden, mais hannde men ngartu kaalen heen, parce que o jeyaa koye projet he, to ɓe clashata kadi aussi GMP jeyaa koye projet he. Donc, Force Man wi, juste e refrain o, min jiiloto ko laawol, ma min njaltu heen, hay so deme fof nguddi, te fof ma wontu daarol. Déjà, on keɗiima, on keɗiriima noppi mon. Njehen to EDK haali ɗum ɗo, to jaabiiɓe ɗo. Minen min majjan sax min njiilo laawol, laawol. Min ngona wumɓe sax min golle laawol, laawol. Maxi Albo EDK nane laawol, laawol. Son mbayri yiide min o naata netoya. Ɓernde meɗen koye goytaali, ko goyta he, ko goyta he, ana wona mbomri ka jeemere Allah. Donc on keɗiima déjà, EDK, kañum ne refrain mum o. C'est comme refrain o, o jaabi ko refrain o to. Parce que o wi, minen min majja, aɗa anndi, Force Man wi, min jiiloto ko laawol. Kamɓe déjà ɓe jiiloto ko laawol. Kamɓe EDK ɓe ngarti, ɓe mbima min majjaani saka min jiilo laawol, laawol. Ayi, min ngona wumde saka min kolle laawol. Après ɓe ndutti pour majjinde yimɓe ɓe, juste parce que son o tagno waɗde ɗum ko annonce o, mais ko annonce jaado e polémique. Ɓe mbima Max EDK, Max album EDK nane laawol. Ganda son paami affaire o. Donc, onon yeeɓooɓe ɗo, yeeɓooɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. Donc, on njii ɗiɗo déjà refrain ji ɗiɗi, ça colle très bien e clash. N'hésitez pas de laisser des commentaires, en njahata e son o, parce que son o ne waɗi affaire uji goɗɗi goɗɗi. En njahata e son o. Donc, n'oubliez pas, mbaɗe, ngoppe commentaire uji e ko paamɗon heen. So tawi ko clash, ngoppe commentaire. So tawi wona clash, Goppe commentaire, so tawi bindi ɗi kadi aussi ko potti tan ni ni, goppe commentaire. En tout cas min wara min nanggu ɗum ko clash. Keɗoɗen seeɗa e projet EDK son premier track o, min ɓe jiiɗa. Paamen hakkunde EDK, From Fouta e GMP. Parce que kamɓe fof ko sont des artistes, donc jeyaɓe Mauritanien, donc base Kahay. Kamɓe clash uji maɓɓe wona hannde fuɗɗi, ɓooyi. Kamɓe de temps en temps ɓe clash ndirta, heddoro ko ganduɗo walla ou pas. Donc kamɓe ɓe ɓooyi clash ndirde, wona hannde fuɗɗi. Donc sen naate son he, son wiyete Dimo dimo wonde julde kam. Keɗima oɗo mo, bon, komi pullo bewɗo, kodde bewɗo, ainsi de suite. Ɗo kam, oɗo mo ɓurnomi wawde nande ene haala ɗum, particulièrement min, ko Yero Gaynako. Donc c'est comme si ɓe goni koye wadde Yero Gaynako, donc big up quoi, shout up. Ɗo kam ala problème. Joni, sen jiki ha yeeso, o wi ɓe mbino sel lawol, ɓe cikkanno koɓe jettiyima. Ɓe mbayno ko rewɓe yahoɓe tour, e ɓen tan ñaaƴa. Heewi jeyngol, sikkanno ko kañum laami. Waaji ɓe ngarti, hay gooto mon min ngañaani. Ko min ittooɓe balɗe mon, bon, ko min ittooɓe balɗe mon hikka, min keedi ko yeeso. Bon, bamum kayri arti, donc, juuɗo film. En fait, ɗo kam mi haalataani hay dara quoi. Onon yeeɓooɓe actuellement chronique o, ko onon kaalata, kaale. Donc, holmo EDK haala ɗo? Je veux, mboɗo yiɗi mbaɗen jouer en commentaire, ngoppon en commentaire après. Bamum kayri arti ɗo, wurti juuɗo film o, waɗi clip mum. Hol baɗɗo, hol gartuɗo? Donc, waɗi clip mum haa heewi jeynga, sikki ko kañum laami. Donc, je veux aussi ngoppon heen commentaire, kaalon heen. Ko ɗum ɗo wonno ko ngaddanno mon hannde e nder Cheikh DJ Ben Production. Inchallahu Rabbi, événement ji ɓennuɗi ɗi fof, clash uji, projet jaltu fof mum artu. Certainement mi manque temps rek, mais inchallah fof mum artu. N'oubliez pas de vous abonner, mbaɗe abonné, mbaɗe abonné, mbaɗon partager affaire o, inchallahu Rabbi.